Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo ko laati bonnanɗi suumaye. Wodi bonnoji suumaye kadi en tammi wolwango ɗi kanji man deydey ngole fu ko fecanto ɗum ha wakkati. To kadi nder bonnoji suumaye man ɗo aranon man ni ñamgo walla yargo. En mbi ko wonteno suumago man ɗo kanjum wonte ɓi adamajo o nangto ha ñamgo be yargo be suunomo farji mako diga fuɗgo seggo bulol ha mutal nangue. To kadi ɗo wonte suumaye. To kadi ñamgo be yargo kanjum man ɗo ɗum fistotiran be ko laati suumaye. To kadi ɓi adamajo to ni kanko man ɗo o ñaami walla o yari kadi kanjum man ɗo suumayere mako man ɗo nde laatoto kayre man ɗo nde wonnake be ñamgo mako man walla bo yargo mako man. Kanjum wonte yottingo ñamdu, songo ñamdu ha reedu ɓi adama gal laawol tokkortogol gal hunduko walla laawol tokkortogol gal kine. Kadi mana man fotan ɓi adamajo ñaami ñamdu mal gal hunduko muɗum walla bo o tamni gal wakere kine mako. Kadi laabi ɗiɗi fu kanji man ɗo ɗi jottinan ñamdu ha reedu ɓi adamajo. Kadi laatoto be majum man ɗo suumayere mako wonnorto be laabi man ɗiɗi ɗo. To ni o yottiniri be maji ñamdu ha reedu mako kadi ɗum wonnan suumaye mako. Ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaydul abyadu min al khaydil aswadi min al fajri thumma atimmu siyama ila al layl. Kadi jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata ñaame njare ha wakkati mo jemma kadi ha to wangani on behetgol ngol subaha ha ñibre jemma. Kadi to wangani on beetgol ngol subaha ha ñibre jemma kadi ɗo man ɗo onon man ɗo nangte ha ñamgo be yargo man ɗo. Kadi laatoɗon on ɗon nangti man ɗo ha mutal nangue ha to on tabitini nangue muti kadi nden puɗɗi ton lortoɗon ha ñamgo be yargo man. To nder ɗo man ɗo kadi en mbi nder ñamgo be yargo man nder majum man tamnago kanjum man nder ko wonnata suumaye en mbi kanjum man ɗo kanjum laati ɗum wonan kanjum man ɗo ban ñamgo be yargo kalkal ha wonnugo suumaye. Ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata wa baligh fil maghmadati illa an takuna sa'iman. Kadi o ɗon wolwana goto nder sahabo en mako o wi'ata an man ɗo sorkina fantina bo ha sorkinago man ɗo kadi silto a latake an man ɗo a suumi ta fantina. Mana man kadi ɗum hadisewol man ngol sappinan to ni goɗɗo fantinake foti kadi be majum man ɗo ndiyam man ɗam wuri ɗam dilli de hulgo kanjum man ɗo ta ndiyam man ɗam salo gal lawol kine man ɗam nasta ɗam sono ha reedu mako kadi laato kanjum man ɗo ɗum sababuwol nder sababuji bonnanɗi mo suumaye. Ngam man kadi annabijo o haɗi ɓi adamajo o fantino ha sorkinago ha nder suumaye kanko man ɗo o sorkino be hakkilo kadi ngam hulgo ta ndiyam man ɗam saloro gal lawol kine man ɗam sono ha reedu mako kadi kanjum man ɗo ɗum wonna mo suumayere. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en ni kadi tamnago gal wakere lawol kine man ɗo kanjum man ɗo ɗum wonnan suumayere ɓi adamajo laatiɗo cuumiɗo. To kadi ɗo man ɗo deydey aya kaɗo be hadisewol ngol ɗo kanjum man ɗo ɗum sappinan en ñamgo be yargo be tamnago kadi kanjum man ɗo ɗum ɗon nder kuje bonnoje suumaye ɓi adamajo kadi woni dow ɓi adamajo o hakkilana ɗi o rentoɗi ngam kadi o heɓa suumayere mako man ɗo nde laato ɗum suumayere timmidinde nde o tawata mbar jaari muɗum ha jawmirawo kewndi. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Nder bonnoji suumaye man ɗo ba'atal ngal ɓe mbi'ata ba'atal al ibra al mughazziya
kanjum wonte baatal botan ngal ɓandu ɓi adamajo gaɗan ngal deydey ko ñamdu waɗata ha ɓandu ɓi adama ɗo baatal man kangal bo ngal huwan kugal ha ɓandu ɓi adama ban ko ñamdu huwata ha ɓandu ɓi adama. to kadi baatal man kangal bo to ni lattake ɗo kugal magal goɗɗo o tufoto ngal, to o tufake ngal ɗo ko ngal jaynitan mo ha ñamgo be yargo, ko o laati kanko man ɗo o ñamay o yaray, to ɓe tufimo baatal man ɗo ngal huwanan mo deydey kugal ñamgo be yargo ko huwantamo, kadi baatal ngal kangal bo cuumiɗo to o ɓilingal walla to o tufake ngal kadi kangal man bo ngal wonnan suumaye maako. Ara kangal bi'etengal baatal botowal ɓandu ɓi adamajo. baate goɗɗe bo ɗon kanje bo na ɗum baate non ɗe ñawdigo a tufoto ngal, amma kangal man ɗo ko ngal huwata ha ɓandu maɗa ngal huwan ha ngal haɓa be ñaw ha ɓandu ɓi adamajo, ngal tampina ñaw man, ngal hurga ñaw man. to baatal ngal kangal ngal nastay, ngal wonata nder baate bonnanɗe suumaye, amma kadi bonnal ngal kam ngal artuɗen mbiɗen kuwan ngal kugal ñamdu fotan ngal ɓila ɓilawal walla ngal tufa tufawal. to ni ngal huwan ha ɓandu ɓi adamajo deydey ko ñamdu huwanta ɗum ha ɓandu muɗum, kadi kangal man ɗo ngal lattoto nder baate bonnoje suumaye. ngal bo to o tufake ngal ɗo kangal man ɗo ko ngal huta ha ɓandu maako ngal huwan ngam habdugo be ñaw sottina ñaw man, ɗo wonte kugal magal. to ni ɗum baatal kurgal ngal non kadi kangal bo ngal nastata nder baate bonnanɗe suumaye. deydey ko wonnata suumaye ɓi adamajo nder majum man ɗo fe'ago ƴiƴam ɗam al'ada hayla walla ƴiƴam ɗam ɓesngu, kadi kanjum man ɗo to ɗum fe'ana ƴiƴam man to ɗam fe'anake debbo ha nder suumaye maako fotan ha aran ñaloma walla ha ragare ñaloma yeeso o sumto fannu kanjum man ɗo diga to o sumtaki ƴiƴam man ɗam fe'ake ha maako, kadi suumayere maako man kayre kam nde woni dow maako kadi o limande nder ñalɗe joɓeteɗe. to kadi ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata debbo kanko man ɗo o laatake kanko man ɗo to ni o hayli kanko man ɗo o suumatako o juulata. to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en kadi suumayere man nde sahatako be wongo al'ada man, non julde bo nde sahatako. kadi ɗo man ɗo to ni ɗum wartani mo ɗum wonata ha muɗum ha suumaye man, kanjum man ɗo suumayere man ɗo fannu kanko man ɗo o sumtaki ɗum fe'anake mo, kadi suumayere man kayre kam nde wala o limtata nde nder ñalɗe ɗe o suumi, woni dow maako kadi o limta nde nder ñalɗe ɗe o yoɓata, kadi o nangto ha suumago be julgo man fodde deydey ñalɗe ɗe gonanɗe ha maako man, ha to o laaɓi kadi ɓawoɗon o lorto o fuɗɗita suumago man be julgo man. to kadi nder wi'e banniɗo man ha ɓesngu kanjum man bo to ɗum fe'anake debbo fotan ha aran ñaloma walla ha ragare ñaloma fannu o sumtaki o fototiri kanko man ɗo o ɓesni ha wakkatiwel man, kadi ñalde man ɗo o limtatande nder ñalɗe ɗe o suumi, woni dow maako kadi o nangto ha suumago man be ha julgo man deydey fodde nde ɓesngu man ƴiƴam ɓesngu man wonata ha maako, kadi ha to o yi kanko man ɗo o laaɓi ha ƴiƴele man ɗiɗi, kadi nden o fuɗɗita o lorto ha suumago maako be julgo maako. non nder ƴiƴele bonnoje suumaye ɓi adamajo hombitago kanjum man wonte ƴaroɗe ɗe ɓi adama ƴarata ha ɓandu mum, o wadda faandu walla o heɓa hunde wonde non o fooɗa ƴiƴam o wurtina ha ɓandu maako ngam ñawdorago be majum. to kadi kanjum man ɗo ɗum wonnan nder bonnoji suumaye ɓe limtata ɗum, kadi ko ngam ɗum wonay ɗum hunde nde modiɓɓe potti dow muɗum bo, amma ban modiɓɓe hambalinko en kamɓe man ɗo ɓe ɗon gi'a hombitago man ɗo ɗum nder bonnoji suumaye, ɓe ɗon gi'a hombitago ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo to o hombitake ha ñalomare nde o suumi man ɗo kanjum man ɗo ɗum wonnan mo suumaye.
to ɗo man ɗo kadi hanay ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo hombito ha ñalomare nde o suumi ha muɗum. kadi modiɓɓe hambalinko en kamɓe man ɗo ɓe kujjorake ha wigo maɓɓe hombitago wonnan suumay man ɗo be kongol annabijo sallallahu alayhi wa sallam bi'angol afdara alhajimu wal mahjum. kadi yewi goɗɗo on kombitiɗo be kombitiɗɗo ɗum ƴaraɗo man be ƴarɗo man fu kadi suumayere maɓɓe man ɗo nde wonnake banni wari ha nassi hadisewol man. to kadi modiɓɓe hambalinko en ɓe kujjorake be hadisewol man. to ɓe kujjorake be hadisewol ɗo dow kamɓe man ɗo ɓe yewugo ɓi adamajo suumaye mako wonnorto ɓe hombitago mako ha ñalomare nde suumaye. to amma ban ƴarɗo ɓe ɗon gi'a kañum man ɗo be ƴargo mum mujarrat kanko man ɗo o laatake o ƴarɗo man ɗo kadi laatoto ngam kanko ka wala ƴiƴam wurti ha maako le laatoto kanko kam mbar jaari suumaye man maako man ɗo ndi ŋakkan ndi wonata ɗum mbar jaari kimmidindi be huugo maako kuugal ngal ha nder suumaye man. to kadi kanko bo ni kiita maako deydey ko yi'ete. non ban yi'anɓe ban modiɓɓe hambalinko en yi'anɓe ɓi adamajo kanko man ɗo o ɗumanto o yewran be hombitago man ɗo ɓe ɗon gi'a banni ɓi adamajo kamɓe yi'anɓe jotta kam yewugo be hombitago man ɗo ɓe ɗon gi'a ɓi adamajo to o ɗon suumi hoƴama ƴiƴam ha maako ha waɗane tana maako kadi ƴiƴam ɓe koƴeteɗam poɗeteɗam ha ɓi adamajo ngam waɗane tana muɗum man ɗo kanjum man ɗo hanayi ɓi adamajo waɗa ɗum kanko o ɗon suumi. to waɗi ɗum bo kadi ta o waɗa ɗum ni sina ha larura catunga ta o ho'a o dase ƴiƴam ha maako ngam ɓilana tana maako kadi kanjum man ɗo ha madhabul hanabila ɓe ɗon gi'a nder bonnoji suumaye ɗo ɓi adamajo cuumiɗo o waɗata ɗum ni sina ha larura catunga kadi to o waɗi ɗum bo kanko man ɗo o waɗa lissafi suumayere maako man kam nde wala kayre man ɗo. to kadi ni kamɓe man kam ɓe gi'ata ban mbiɗen ɗum mas'ala ka ɓe pottay dow maka kadi woɓɓe bo ɗon gi'a kanjum man ɗo hombitago nder kuje ɗe bonnata suumaye. to kadi ɗum mas'ala hasab jetta kam ɓe fu deydey no pamri deydey hadiseji feere feere garɗi dow mas'ala man. to kadi ala kulli hal deydey no modiɓɓe ɓeɗo kam ɓe pitori ha deftere maɓɓe ha mazhaba maɓɓe ɓe ɗon gi'a kamɓe man kam hombititgo man ɗo nder bonnoji suumaye. to kadi luttuɓe ɓe gi'ay ɗiɗi bonnoji ɓe gi'ay hombititgo wonnan suumaye man bo kamɓe man bo ɓe ɗon gi'a to ni ɓi adamajo o hombitake man ɗo ɗum torran mo ha ɓandu maako ɗum tampinan mo kadi kamɓe man bo ɓe ɗon gi'a pamarum man ni hanayi kanko man ɗo o hombito ha ñalomare suumaye maako man. to haza wa sallallah nder ɗon ƴiƴele goɗɗe bo kanje kam ɗe bonnata suumaye. nder ƴiƴele man kanjum wonte masalan fe'ake ɓi adamajo kanko man ɗo o tuƴƴi ha ñaloma o ɗon suumi man ɗo fe'animo tuƴƴam. to kadi laatago kanko man ɗo o tuƴƴu non ƴiƴam man ɗa wurti ha mako be tana hunde ɗo nufaye mako man banni ɗo ɓe ɗon gi'a kanjum man kam ɗum wonnata ƴiƴam. to banni ɓi adamajo o riwi riwre satunde nder ɗon man ha o riwi ƴiƴam kadi be non man fu ƴiƴam man ɗo ɗam lattatako nder ƴiƴele bonnanɗe suumaye walla bo jotta kam o yahi non ban o maran ɓe l'hôpital maran haje hoƴa ƴiƴam mako ngam laara ñaw ha ƴiƴam man. to hoƴgo ƴiƴam deydey ɗam ɓe dardata ñawɗo bo ɓe ɗon gi'a kanjum bo ɗum ƴiƴam pamaram ɗam he'ata kadi ha deydey ko wonnata suumaye ɓi adamajo kadi be none ɗeɗo kam kanje man kam ɗe battiɗinta ha suumaye ɓi adama kanjum mbiɗen tuƴƴam walla bo ɓi adamajo o riwre satunde ɗon man o riwi ƴiƴam walla bo ƴiƴam non deydey ko ɓe ko'ata ɓe ndara ñawɓan ha ɓandu maako kadi none ɗe kam kanje kam ɗe battiɗinta ha suumaye ɗe torrata suumaye ɓi adamajo cuumiɗo.
en ɗon jokki dow wolwango bonnoji suuma e ɓi adamajo. nder ko wonnata suuma e ɓi adamajo looƴago be amdu ɓi adamajo o looƴo o ɗaɓɓita tudre man be hoore maako non kadi kanjum man ɗo nder bonnoji suuma e nder bonnoji suuma e ngam kongol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol man zara'ahu alqai'u falaysa alayhi qada'un wa man istaqa'a amdan falyaqdi. kadi goɗɗo on mo loojire wari ha muɗum non be doole na kanko ɗaɓɓiti loyre man ha o loojo o tuuta, innama loojire man non nde wari nde wurti be doole kayre man non o ɗaɓɓitayde kadi kanko kam wala ko woni dow maako nde wonnatamo suuma e loyre lattinde ni doolere kayre kam nde wonnata suuma e cuumiɗo, amma loojire ɗaɓɓitande cuumiɗo man on ɗaɓɓitinde be doole ma be doole non ha o wurtina nde kadi ndeɗo kam to ni o ɗaɓɓitinde kayre ha o tuuta be doole kam ndeɗo kam loyre man ɗo kayre wonte wonnore suumaye kadi ɓi adamajo to o waɗi banniɗo man ɗo woni dow suumayere mako man ɗo nde wonnake. to non nder ɗaɓɓititgo loyre man ɗo goɗɗo o laato kanko man ɗo andi hunde kazare ɗo o yiɗa yiigo nde to o yinde o tutan to woni dow mako kanko man ɗo to o ɗon suumi man ɗo to nda hunde man ɗo o daytonde ta o laara nde ta nde sabbibanamo turre amma e noyi jotta kam nda hunde man o andi o yiɗande to ɗon yi'ande o tutan jotta ka o darake o laari hunde man gam ha o tuta kanjum man ɗo ɗum fotan be to kanko man ɗo o ɗaɓɓiti loyre man banto o waɗi kooli mako ha dande mako ha o tuta ko nandi e muɗum kadi gam man woni dow ɓi adamajo kanko man ɗo to o suuma o laatake o cuumiɗo hunde laatotonde kayre man ɗo nde sabbibinan mo tuure kanko man ɗo o daytonde gam o hisa kanko man ɗo ta nde wonna mo turre ta o laato kanko man ɗo andugo mako hunde man nde tunnan mo nden o waɗa nde kadi o laatoto kanko man ɗo ban goɗɗo on ɗaɓɓitiɗɗo loyre man be doole kadi o wonan nder yimɓe ɓe tuure mako man wonnata suuma e muɗum, amma kadi o nyawɗo non tuure man wari jaalimo non wurti to ɗo man bo kadi ɗo kam tuure man nde torratamo woni dow mako kanko man tuure man to nde wari banniɗo man ɗo ta o haɗa nde o wi'a o tutata gam ta suuma e mako wonno gam hadgo tuure man to nde warbe doole man ɗo ɗum torran mo gam man kadi woni dow mako o ɗala hoore mako o tuta kanko man ɗo ɗum kayre man ɗo nde torratamo innama torran mo tuure nde o ɗaɓɓiti be doole. to ɗon none goɗɗe kanje man bo ɗe bonnata suuma e wadgoɗe nder suuma e ɗo ɗum wonnata suuma e ɓi adamajo nder ɗon man ɗo bandeydey no ɓe piti ha maɓɓe ha ɗo pinari kamɓe man ɗo ɓe ɗon gi'a ban mbinoɗen modiɓɓe ɓeɗo ɓe madhaba alhanabila man ɗo ɓe ɗon gi'a pinari ɗum hunde nde wonnata suuma e ɓi adamajo cuumiɗo gam bo hujja maɓɓe ɓe ɗon gi'a hadisewol gargol wolwani haala pinari man ɗo ɓe ɗon gi'a hadisewol man ɗo ngol tampugol tuktatake dow magol mahe kiita dow magol kadi gam majum kamɓe ɓe ɗon gi'a pinari man ɗo ɗum hunde nde wonnata suuma e ɓi adamajo cuumiɗo. non ɓe ɗon gi'a siwakewal ɓi adamajo waɗa siwakewal ha nyaloma suuma e man ɗo kanjum man ɗo ɓe ɗon gi'a ɗum sunna ɗum torrata suuma e ɓi adamajo gam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata lawla an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah kadi sona gam ta mi saɗnana ummatore am mi torra ɓe mi umrinoɓe kamɓe man ɗo ɓe kutinira siwakewal o wakkatiwel ngel ɓe ngari julgo fu kadi fotan ha ɗo man nastan ɓi adamajo man o suumi walla na o suumaki amma ko haɗi annabijo umrugo banniɗo kadi hulango ummatore mako torra hurango ummatore mako ta o waɗa dow maɓɓe saɗirma. non wari ha hadisewol gongol bo annabijo sallallahu alayhi wa sallama goto nder sahabo en kanko wonte bi'eteɗo Amir ibn Rabi'a
o wi o yi annabijo sallallahu alayhi wa sallama marraje ɗe o limata, ko yi annabijo marraje ɗe o limata, annabijo kanko man ɗo oɗon hutinira siwakewal, kanko man ɗo oɗon suumi. To kadi deydey ɗi limtuɗen deydey ragareji ɗo kanjum man wonte pinari hutinirgo siwakewal, kadi kanjum man ɗo ɗum kuuɗe dagoto ɓi adamajo o hutinira ɗe ha wakkatiwel kanko man ɗo oɗon suumi, kanje man ɗo ɗe torrata suumaye maako. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.